nam eɗen gonno e ko famanittaga subhat o reeni jilɓuɗɗi istabra li dinihi o hisay diine makko e irdihi e ɓandu makko wa man waqa on mo yani fi subhat e jilɓuɗi ɗi waqa fil haram o yanay ko harmi ko karra'i o way kono gaynako yara mo ina ayna hawla al hima e bange gergal yusiku omo ɗeɓan yarta a fihi nde o dunnata hen ala wa inna li kulli malikin hima ala ko noon wa inna li kulli malikin ne woodani kala laamɗo himan gergal laamɗo fof ne jogii kaɗaɗe muɗum ko ɗo enne neɗɗo foti haadde ne haɗi ɗo enne ne wiyamen ɗo ala wa inna hima allahi maharimahu ha kay ko noon ne kadi gergal allah woni kaɗe muɗum ala ko noon wa inna fil jasadi ene ɓandu mudagatan husere ida salahat so husere nde moƴƴi salahal jasadu kulluhu ɓandu ndu fof moƴƴi wa ida fasada so tawi husere nde boni fasada al jasadu kulluhu ɓandu ndu fof bona ala wa hiya al qalbu yawi aha kay ko ɗum woni ɓernde soro wonde neɗɗo nde so nde moƴƴi fof moƴƴa woni ɓernde makko so moƴƴi fof moƴƴi kono so ɓernde nde boni fof o bonirama wal iyadu billah ɗum noon al mufradat to bange hadis o woni al halalu ma nasha sharu ala hillihi aw ajma al muslimuna ala hillihi ko dagi woni ko nasti sharia e dagugol muɗum walla hawri hen julɓe ɓe fof e dagugol muɗum ha joni mufradat baggi noon be mana zahirun wadihun ina feeñi la khafa fihi ala ko suuɗi hen al haram ma nassa sharru ala tahrimihi ko harmi woni ko nasti sharia e karmugol muɗum aw ma kana fihi haddun aw ta'zizun aw wa'idun walla ko woni hen hiddun hidde aw ta'ziz walla jomum nehe aw wa'idun walla waɗa sappore ɗum ɗo woni ko gandanɗama haram umur bi mana e shu'un wa ahwal woni gueɗe e alhaali mushtabihat to bange mufrada to woni jamu mushtabah e laysa bi wadihati l hilli wona ko feeñi ko laaɓi to bange daggol muɗum wal hurmati e karmugol muɗum la ya'lamuhunna kasiru min annas anda hen ko heewi e yimɓe bi mana la ya'lamu hukmu ha anda ñawore nde ittaqa shubhat e ibtaada anha o waɗɗima jilɓuɗɗi o taraka o ɗacciri istabara e ɗalabal bara'a o ɗaɓɓi ko wiyete ko hisde lahu wonandemo min azamme shar'i e ñingore shar'iyankore irduhu e yasunuhu an kalamin nas rena ɓandu makko e haala yimɓe fihi muɗo bima yushnihi ko ene sofna ɗum bonna ɗum wo ibuhu aybina ɗum wal irdu mawdi'ul madhi wa zammi min al insan ɓandu kañum woni nokku mo gandanɗare ma neɗɗo ene mante hen neɗɗo ene ñiŋe hen enen wa man waqa fi subhat waqa fil haram kala mbo yani e ɗin jilɓuɗo yana ko harmi bi mana ida atadaha so woni hen o wowi hen ne wastamarra alayha o wuli hen addatu ɗum ne wawi nande nawdemo ila wuqu'i fil haram e yanoyde ko harmi alhima almahma almahzur woni hunde haɗande an gayri malikihi mbo wona jeeɗo ɗum yarta'a fihi e ta'akulu ma'siyatuhu fihi bi mana dura hen ne dammiri makko wa anna li kulli malikin e min al muluki ene woodani kala laamɗo e laamɓe himan bi mana mawdi an nokku yahmihi mbo ene rendamo anin nasi ga yimɓe wa yatawa'adu mbo sappano man dakhala ilayhi mo naati fewde muɗum aw iqtaraba minhu walla ɓalli ɗum bil uqubati lefta sadida cattude maharimu jam'u muharram woni jam'u hunde harmude wa fi'lul manhiyu anhu woni gollude ko haɗa ga muɗum aw tarkul wajib walla ɗaccude ko waɗɗi wa ma'anahu mana majjum woni alladhi hamahu llah
on woni mbo Allah subhanahu ɗum woni hunde nde Allah subhanahu wa taala reeni wa mana duhulahu o haɗi naade ɗum wa ashya'an harramaha ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa ma o harmini ɗum ala ko harfu istifham harfu istiftah ne waɗa wona harfu tanbih harfu istiftah harfu uddirgol yadullu ala tahaqquqi ma ba'daha ine tindina wande yani gonɗude ko woni yeeso muɗum ko mudaghatan bi mana qit'atu lahm woni taƴetinde teew saluhat bi fathi llami wa dammiha wal fathu ashhar wa qila bi dammi bi mana as-salah alladhi sara sajiya ɗum woni mana moƴƴi ɗon noon ko ƴettata e hadis o bandiraɓe julɓe ko naftorta e hadis o ma yustafadu min al hadis ene jaa ko naftorta e hadis o alhassu ala fi'li lhalal والتحذير من فعل الحرام والشبهات من لم يتوقع الشبهة في كسبه ومعاصيه عرض نفسه للطعن مشروعية ضرب الأمثال للمعاني الشرعية العلمية التنبيه على مكانة القلب العظيمة فإذا صلح القلب صلح الجسد كلما كان التكسب طيبا أثر ذلك في صلاح القلب هناك أمور مشتبهة لا يعلمه كثير من الناس يجب الحذر منه تفاضل الناس في العلم فقد يكون الأمر فيه شبهة عند شخص لكنه واضح عند آخر kono wonde kadi o yi ko naftorta e hadis o woni mana eɗen ƴetta hen alhassu woni herjinde ala fi'lil halal e gollude ko dagi wa tahzire rentinde min fi'lil haram e gollude ko haram wa shubhate ko jiiɓi man lam yatawaqqa shubha fi kasabihi kala mo rentaki ko jiiɓi e paggugol makko jawdi wa ma'ashihi e gurdam makko arrada nafsahu mo ardu hoore makko liɗɗani kuddi ayde gueɗel tatɓiyel ngel woni masru'iyati darbil amsali al ma'ani shar'iyya al ilmiya ene lawɗina fiide misaluji e manaji shar'iyya gandal ko noon kadi tambi ala makanati al qalbi al azim e findinde kadi place ɓernde no way mawnude ngadi fa ida salaha al qalbu so tawi ɓernde nde moƴƴi salaha al jasadu ɓandu ndu moƴƴat kullama kana takassubu tayyiban kala nde laati neɗɗo ko faggito ko ene laaɓi asara zalika ɗum ma battin fi salahil qalbi moƴƴude ɓernde nde kono kala nde battini kadi laati kadi pargirugol makko karmugol ɗum ne ma battin kadi e bongol ɓernde nde hunaka umuru mushtabihat ine toon gueɗe jiiɓiɗe jilɓuɗe la ya'lamuha kathiru min annasi anda ɗum ko heewe yimɓe kono ɗum to banggue julɗo yajibul hadar minhu ene waɗɗi neɗɗo rento ɗum ko noonne gueɗel jeeɗiɓe nge tafadulu nnas fil ilmi yimɓeɓe ene ɓurodira gandal ene ɓurodira jogo ɓural goto foof yimɓeɓe ɓurodira e gandal faqad yakunu al amru fihi shubha inde sahsin hunde ne wawi wonde ko jiiɓi nde wone neɗɗo lakinnahu waadi hon inde akhar kono to banggue goɗɗo taw ine laaɓi gueɗel gonguel ngel jeetaɓiyel ngel e fayidaji ɗi ko naftorte hen ko naftarte e hadis o ko woni al israru ala al makruhat yuaddi ila al wuqu fi l haram bi mana fafinde ha ñiiɓa e gueɗe gañaɗe ɗum ne wawi nawdema yanoyde ko har heddo fayidaji ɗi gandanɗarema ina yowiti hen oɗo hadis bandiraɓe julɓe goo fayida gadiɗo ahamiyatul hadis woni ahamiya mo hadis jogui comme no wiira Abu Dawud as-Sajistani rahimahullah al-islamu yaduru ala 4 ahadis ذكر منها هذا الحديث وأجمع العلماء على عظيم موقعه وكثير فائده سندوتي مرو شرح 40 النووي الإمام ابن دقيق العيد وند الإسلام إن ييلو إجد ناي إن ييلو حديث جناي وجنتي هي الحديث
o anduɓe kadi kawri e mawnugol kadi place muɗum e kewgol fayida muɗum. ɗum ɗo woni ko wi imam ibnu daqiq al-Eid rahimahullah o wi Khattabi hadith aslun fil wara fima yalzamu l insanu ijtinabuhu min alshubhati warrayb. oɗo hadis lasli muɗum koto bange yani ruɗare e ko ganduɗa ma ne ñiɓna neɗɗo e rentade ɗum e kala ko jiiɓi e waɗi sikki saka. ibnu daqiq al-Eid rahimahullah wi hada al hadis aslun adimun min usul alsharia. o hadis de ko mawɗo no jogui lasli mawɗo lasleji sharia de fayida ɗimmijo. qassama annabiyu sallllahu alayhi wa sallam al umur salasata aqsam. nelaɗo o fecci pecce ɗe pecce nayyi. ismul awwal halalun wadihun. feccere adina woni ko dagi ko gandanɗa ma ɗum ɗo de ine feeñi. la yahfa hilluhu suuɗaki daggol muɗum. woma nassa charu ala tahlilihi woni ko sariya nassi e daggol muɗum. o huwa alhalal ɗum woni hunde daguinde ka fudulil akli ko wayno ko ɓeydi e ñamde wa shurbe e jaram wal masi e yaadu wal kalame haala. al qismu sani feccere ɗimmen nde woni haramun wadihun ko harmine feeñi. wama nassa char ko nassi sharia ala tahrime karmugol muɗum min al haramil bayyine e karmugol peñgol ka zulmi ko wayno toñange wal khamri e sangara wa zina e zina wal ghibate e ñoore wal namimate e goɗɗum waɗi kaw. al qismu salis gueɗel tarbiyel ngal mustabihat jiiɓiɗe oye ma khafiya hukmu ha ko suuɗi ñawre muɗum ala badi nnasi e yoga yimɓe. wal imsaku an ha wara yani joguitade ga mum rento ɗum ko yankinaɗe ruuɗade. fayida tataɓijo e aqwalu salaf fil qalbi. salafu salih ne kaari kadi ko fate ɓernde. Fudayl ibn Iyad rahimahullah wi khaslatani tuqassiyani alqalb kasratu nawmi wa kasratu al-akli. Fudayl ibn Iyad rahimahullah o wi gueɗe ɗiɗi gueɗe jorna ɓernde. heewde ɗoygol e heewde kala ɗo gonɗa tan gonta koye ñamde. a ala bottade a ala hirande a ala kaccade an ɗo jiiɗa ko aɗan ñama tan yante ko ñamanɗa ko e bottade hirande kaccade. Ibrahim al-Khawas rahimahullah wi dawa'ul qalbi khamsatu asya qira'atul qur'an bi tadabbur wa khala'ul badni wa qiyamul layli wa tadarru inda sihr wa mujalasatu salihin. nan to hilyatul awliya o wi dawa'ul qalbi khamsatun walla khamsatu asya ko safarata yani ɓernde ko gueɗe joyi. ne jaa hen qira'atul qur'ani jangude al qur'ana bi tadabbur wonde teskirade wa khala'ul badni yewde reeto wa qiyamul layli e darade jamma wa tadarru inda sihr e lorkinade tuma ɗe gummiɗa aɗa waɗa tahajjude aɗa juula jamma wa mujalasatu salihin e joddade kadi e moƴƴuɓe. ibnul qayyim al jawzi rahimahullah o wi e madariji salikin mufsidat al qalbi khamsa bonnoji ɓernde joyɗi ko kasratu hulɗaten nas woni heewde ko jillodirta yimɓe. watta manni e woɗede wa taalluq bi ghayrillahi taala e yoyrade tana Allah azza wa jalla. wa kasratu ta'ami heewde ñamde awil muharramati walla karmuɗi. wa kasratu nawmi walla heewde ɗum gandanɗa hoorema ko ɗoygol. ɗum ɗo hennene woni ina jeeya henene bandiraɓe julɓe ala kulli haalin. ɗum noon en daro ɗo ha lawol gongol inchallah qaddara llahu lana liga wal baqa gartane hadis meɗen goɗɗo gandarema taw koye sharha arba'in an-nawawi gandanɗarema ko hadis jeeɗiɓijo lil imam an-nawawi rahimahullahu taala. ko moƴƴi hen koye jomiraɗo ko manki hen koye men cheytane. eɗen ñaagoyo Allah yafen yaafo dendagal bandiraɓe julɓe. wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.